Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yawo Pindi TV bisimilla mone roɓɓindu jaydele moɗon no dañirton ɗum subaka foof amin dañi weltare kadi huccidde e moɗon e oɗo subaka talata hande ko wiide on tan bisimilla oɗon gonde bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko Amadou Moussa en ko wiide tan Amadou Moussa bisimilla ma no dawruɗa e kadi tan ko jaydele ɗi piniri hande mbani ba kono ko adi hay hunde ñande fo wi bisimilla te mi yita kas ataye lowol gollo jaw mi yita aussi hay café subaka law Aissata ɗo ne yewi de café ɗe Amadou aɗa andi jogui ngal ɗon banggal ko cat si tawde ko ciisi o e ataya o kam aɗa andi o ngal ɗon banggal ko kam kono kadi saɗa yiilo banggal mburu yato jobjoɓɓe ɓe machallah wadde ko noon tan sa wi bisimilla ene wayno ene woodi ko yadata kono haydara deñude hakkillaji yeɓiyankoɓe no café ɗe ma gar ɗum kam ma wattu arde non muñ tan mi deña hakkillaji mabɓe mbiɗa andi so tawi en jaltiɗo joni à chaque fois to banggue hors caméra Aissata Ndiaye ne fewna café caɗo aussi ne siwol machallah Samba Diom ne addo mburu donc Pindi TV machallah subak donc ko wiide tan so tawi bisimilla ko damal coktirde haala wadde en calmini yeɓiyankoɓe kala ɗoɓe goni ɗeɓe gondiri e nder dunde baba Adama he salmindema aussi machallah en pini en darima eɗen jetta Allah no hannirta ni kono ɗum koye arde namdal ngal jani leydi Sénégal hande jeehi toon to Tivaouane jaade mawdo leydi ndi eɗen gandi hanki toon waɗno jillu kono ne kadi nde arti ko ɓuuri yaaji e konngudi hono société civile woni pelle ɗe gona laamiyankoje e ko yewti ko e dirtingol sumgoji artoɓe guuri woni local ɗi ganduɗa ɗi ne kanno wadde e ndeɗo hitande noon tigui Amadou sungori ɗiɗon ɗo joni ni kewi kala haala seeɗa ɗum noon en batta sona arde roɓɓindu jaydele meɗen Amadou hande noon soktata damal ngal ko Le Soleil tigui ko jayde gendire jayde ande e oɗo subaka hande no wayno yaadi koye mawdo leydi ndi no mbiɗen ni toon to Tivaouane ko toon tigo wonno hanki kanko noon horejo leydi ndi Macky Sall suuti konngudi e yesso khalifa o e wiide makko tan l'islam ino wayno ko boowal ngal ganduɗa ngal ko kaɓotongal kala ko yewti ko e mbiyenna ko fate banggue hono gañgu eno wiiri konngudi makko bindaɗi e nder jayde witende Le Soleil kono ɗum ko jayde Le Soleil arti e forum ko yewti ko joni o e ko fate banggue ɗo e Dakar ngam kay haɓade walla mbiyen darnude kala ko fate banggue peeje e peccorɗe no jaam duumiɗo artiri ɗo e Afrique hikka noon ne wayno teddiniraɗi ɗon ñalɗi ko hoorejo dowla Mauritanie woni Mohamed Cheikh Ould Ghazouani Les Échos nden jayde arti koko yewti koye jillu mawdo leydi ndi hanki toon to Tivaouane kono kadi nde arti koye konngudi ɗi rentini omo ganduɗa ko khalife général des Tidianes e wiide makko joni o yiiɗa tigui noddirede walla mbiyen o natti tigui innirede hono Serigne Mbaye Sy e wiide makko joni o inde nde yiiɗi noddirede ko Serigne Babacar Sy ɗum ɗon noon e wiide makko kala noddirɗo makko wona nde inde kanko o wona nottoɗo kono ɗum ko konngudi goɗɗi ɗi ganduɗa ɗi cuutama hen ko rentinde Sénégal naaɓe ko eradeɓe ndeɓe kay ndemata jaam ɓe coña tigui on ɗon salam e wiide tigui konngudi ɗi ganduɗa ɗi ko mawdo leydi ndi suuti e wiide makko ɗum ɗon Sénégal fotani tigui ne wayno nayorade to banggue laabi joni o foti wattude hakkille tan ñemba diine l'islam saabu so tawi a darima a wi Allahu akbar ha mbiya assalamu aleykum ina wayno ala tan ko mijotoɗa goɗɗum ko noonne kadi ala ko kalata goɗɗum info rewmi tigui nden ɗon jayde nde wayno arti koye konngudi hono kanko khalife général des Tidianes e wiide makko noon ene wayno tigui kulu huuli jogaɗi e oɗo saaha e leydi men Sénégal e wiide makko noon joni o won tigui caɗele walla mbiyen won kulu huuli jurnotoɗi leydi men Sénégal caggal rewmi L'Observateur jayde groupe Futurs Médias nde kañum wayli sawru mbaggu ari ko yewti ko e caggal nde ha joni nde o darna walla mbiyen nde o suuɓa ko yewti e goomu gardatongu to banggue joni hono dialogue national Famara Sagna ha joni ene jogui tan saɗede ene wayno darnede ko wiyete ko officiellement ko yetti on ɗon fannu saabi noon jayde wi joni o tan kanko tigui menoɗo wonde hono mbiyen hoorejo conseil économique hol tan ene wayno no haɗiri kay yaade ko fate banggue hono sumgoji local kanɗi wadde e nde hitande jayde Le Quotidien jayde nden ɗon kañum ne arti koko yewti ko e dialogue politique kaleteɗo ɗum ɗon noon saabima ha société civile joni
jono suuti konngudi mawde ko yetti on ɗon fanno e wiide mabɓe noon joni jono ɗiɗo sumgoji tan kamɓe yidde mabɓe ko yoɗi mbaɗe hitande fande woni 2020 ko noon kadi ɓe ñiŋi ɓe jonnani hen seeɗa e wiide mabɓe saabu ne woodi jondele ɗiɗi ko wiyete ko hono kaldigal gendiji ɗiɗi woni dialogue national uji ɗiɗi ene goni e yaade ɗo e nder leydi men Sénégal. Sud Quotidien jayde nden ɗon kañum ne arti ko yewti koye konngudi société civile caggal nde ɓe cuuti konngudi mabɓe jaaji ko wiyete on ɗon fannu caggal kay nde nanngaka ha joni happu woni date ɗin ɗon sumgoji local uji ko noonne kadi andaka taw beele kamɓe eli lokkoji ɗi holno foti ɓe ɓeydana ngam ɓe keddo e gardigu hono mairie ji mabɓe kono tan haɗata kamɓe ganduɗa ɓe ko pelle ɗe gona lamiyankoje ɗe eɓe tan mbaɗa mbiyen erango fewde e leydi nde wiide mabɓe yidde mabɓe tan joni joni o koyo sumgoji ɗin ɗon mbaɗi ñande dimanche nogas e jeetati lewru ganduɗa ndu ko juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas woni 2020. Vox Populi jayde nden ɗon kañum ari ko e dowrugol tigui mbaɗi kuptidinde ɗum ɗon noon ko jibinede tigui hono mbiyen diɗɗal kesal ngal ganduɗa kal joni joni o ene jogori kay wonde kabdiɗo hono président Macky Sall mawɗo leydi ndi ɗum ɗon noon e wiide jayde ne wayno ko coalition mawɗo tawi noon ko gontuɗo joni joni o hono premier force de l'opposition e wiide jayde ɗum noon ko Idrissa Seck e yimɓe muɗum ene wayno keeɓi dañde ko tolni e million ko fate banggue dande woni tan ko fate bangi tigi hono daade ɓiɓɓe leydi ndi e wiide tigi nden ɗon jayde ɗum saabi noon ɓe gonti joni joni hono cukko tawi noon ko doliji toon to assemblée nationale caggal hono coalition présidentielle woni Benno Bokk Yakaar. Le Témoin jayde nden ɗon kañum ari ko yewti ko e ko uddi hakkillaji ɓesgu Sénégal naaɓe ko noonne kadi Afrique naaɓe kala e kuuɓal ɗum ɗon noon ko ha joni ko seppoji jaaƴƴi teska ɗo henna e duuɗe Afrique ha tengti noon ɗo e Dakar woni tan tawi noon ko Afrique naaɓe tigi moɓodiri gam wiide ñette jaadani e ko yewti ko e 3e mandat tawi noon koye mbaɗi kuptidinde banggue Afrique ko wayno Côte d'Ivoire ko wayno toon to Guinée hani ɗo e leydi men Sénégal holtama noon on ɗon manifestation gam haɓade 3e mandat fuɗɗori ko ɗo e wuuro lamorgo leydi Sénégal hono Dakar. Dakar Times nden jayde yuno wayno ari ko yewti ko ala haali Petro-Tim ɗum ɗon noon ko fate banggue ñaworde ganduɗa fuɗɗima hanki tawi noon ko kanko mawɗo ñawo bo maw kay sunno ko noon kadi maw yewtide yimɓe fodde capanɗe tato bani adama hanki noon yimɓe tato kusodiri e makko saabi noon jayde arti oɗo subaka hande so wiide wonde ina tigui loska e nder nderi niɓɓere on ɗon dossier mo ganduɗa ko Petro-Tim ina tawe hen photo mo ganduɗa o ko tigui hono procureur de la république e jayde muɗum walla mbiyen e hello arowanigo e jayde Dakar Times. Stade jayde coftal balli ha ten to banggue football nde ari koko yewti ko e ligue européen des champions ɗum ɗon noon ko sok mawɗo tigui e wiide jayde hakkude Dortmund e ɓe ganduɗa ɓe ko Inter de Milan toon to ha joni Italie ko noon kadi Naples mo Kalidou Koulibaly tawi noon jayde ne waɗi namdal joni joni o beele tan ɓe mbaɗani tabal walla ɓe gonani tigui e jaɓɓal gam tigui yawtude dawal bitegal 8e de finale kono ɗum ko noon ene wayno photoje mabɓe kewɗe ko wayno Lionel Messi o mo ganduɗa ko Sadio Mané ine tawe hen kono kadi jayde arti e ɓiɗɗo Sénégal najo mo yettaki duuɓi 10 wiyete ko Pape Matar Sarr joni joni o tan omo tawe toon to Brésil ko yewti coupe du monde U17 ɗum ɗon noon hollitama wonde caggal nde o holliti mbawka makko e potiri ɗiɗi leydi men Sénégal joni joni o FC Barcelone ina daramo no fewi gam yidde soddemo. jayde suñu lamb ko ɗon guddirten roɓino men jayndeji oɗo subaka hande Tafatine joni joni o rentini mo ganduɗa ko gonɗo roi des arènes hono biteɗo Modou Lo e wiide makko noon kanko Tafatine ene wayno joni joni o omo heeɓi ko noon kadi omo pari tan gam tigui fottude e omo ganduɗa o ko Modou Lo ko noon kadi soɓe potti e wiide makko maw heptu kanɗon laafa kange Aissata Ndiaye mi anda sani weeɓe ne wayno laafa kange ka ne fawa guite de e fawa guite no fewi gasi haalaɓe ceer gasi haalaɓe ceer Amadou ko suñu lambu uddata wadde noon en payate eɓɓore wonde woni tan ko mbiyeten gueɗe rendo walla fait divers hande noon gueɗe rendo tan ari koye cyber criminalité mataw tan ɓe ganduɗa ko wonoɓe ko wayno internet ko way noon internet uji mayne gandi kaɗon ha lawol mbiyen cyber criminalité noon koko ganduɗa ete ɗo joni koko kewi hewɓe noon ina gona jogo ordinateur uji mumen ina waɗa hen ko ganduɗa wana noon ɗum noon saabi ɗeɗo balɗe ɓennude ina wayno tan police meɗen ummima hen ha no fewi to ganduɗa noon kañum woni tan Wakam
won nanganoɓe toon Amadou ɗum noon ina tolni tan ma tawi ko tolni capannayo ko fayi walla mi yiyat capannayo jeeɗiɗo yimɓe ganda mbaɗanno koko fewani e ko wayni kono kadi hanki walla mbiyen tan toto Rufisque kadi ko wayni kadi dañi toon ɓe nangi kadi woɗɓe kono ɓeɗon foof Amadou sa ƴeewi wona sénégalais ji nanganoɓe to ko nigérien ji ne wayno kadi ɓe nangaɓe kadi ko nigérien ji nigérien ji noon ina keptina ko way noon ɓe ganduɗa ko ɓiɓɓe leyɗele woɗɓe garata ɗo jogo ordinateur uji mumen Amadou ina pewda passeport uji ganduɗa ko faux passeport wonata walla ƴetta banque janano walla compte janano Amadou itta ko wonno hen ha laaɓa cer ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa ko crime tigui ko crime tigui ko noon Aissata Ndiaye aɗa andi a inni Nigéria naɓe ko yimɓe ganduɗa ɓe fanniyankoɓe haralleɓe to banggue karalle kesse ɗe woni réseaux sociaux ɗum ɗon noon no mbiɗani toon to Ouakam ɓe tolnima 49 tawi ko ɓiɓɓe Nigéria naɓe kañumen pawa junggo kono kadi e ɓeydude hen goɗɗum nde ɓe jaggani tawi eɓe ñaami walla ɓe kepti walla ɓe ciiɓi e nder compte uji ɗi ganduɗa ɗi ko orange woni orange ɗo e leydi men Sénégal ko tolni e milliard e halis CFA ko yimɓe fanniyankoɓe on ɗon banggue kono ɗon en jettat police leydi men Sénégal ha tengte gendarmerie o darde muɗum mantininde nde waɗi guila e karalle muɗum ha e mbawka mum ha wawi jaggude ɓe foodeɓe junggo kamɓe e matériel uji mabɓe kono kadi a haali toon to Rufisque kono tan artude e cyber criminalité ko hunde ganduɗa nde moni kala hande o ene famɗi hay ɓe yimɓe ɓe ganduɗa en kalde munen hande ne famɗi mo heɓani ɗen caɗele ko yimɓe ɓe ganduɗa ene poori no mbiɗen ni to banggue karallagal guila e Facebook guila e ganduɗa sen mbi réseaux sociaux tan direct no wayno noddi foof donc noon ko yimɓe forɓe on ɗon fannu ene mbawi ñamdema an mala haydara o ala ko haali noon société ɗi ganduɗa ɗi ko joguiɗi en kaali ko wayno orange donc noon ko rentade wawi ɗum kadi e kala e saaha rentade eɗen gandi eɗen jogui probléme goto enen yimɓe men ɓe so tawi a yi photo debbo joɗɗo ɓe jaafo walla a yi photo tubak so waɗima demande d'ami tan hono hojom a ƴewata information mum a darata hol kanko a ƴewata andude holto ndenduɗon to banggue amiji banggue Facebook kono directement a waɗat accepté sa waɗi accepté on saaha ko mbiyami ɗo ko yimɓe heɓe keeɓi ɗum ene wayno jomum wanma message uji ene wanma proposé hunde to banggue halis to banggue auto to banggue chaine uji or e on tuma gonon e haaldude waɗa feere ha ñamanima halis ɗum ɗon mbeɗa andi goto foof heeɓi ɗum ko hunde junde vraiment kono kadi yimɓe ne gandi ko kalten ko hunde ganduɗa ne woodi ɓen noon goni ɓeɗo woni Nigéria naɓe woni Ghanéen ji woni Béninois ji ala foof toɓe ngala ene waɗi sorte de nationalité ɗi ganduɗa ɗin tawi ɗo e Afrique noon tigui Amadou aɗani wiyani ɓe ƴetta photo yongo kono saha ɓe ƴettoto ko photo ministre walla ɓe ƴetta photo député ɓe ƴetta ɓe mbaɗa ɗum ɓe mbaɗa ɗum compte Facebook ɓe jiilo ɓe naata e internet o kala photo ɓe gadda ɓe mbaɗa hen photo mo yaade président ha sa yi mbiya effectivement ɗum ko kaari tawa wona kaari won goɗɗo gonɗo caggal mo ganduɗa ko kañum woni toon hewɓe ina puntire e ko way noon ko findinde tan yimɓeɓe Amadou yimɓeɓe pin sa heeɓi message mo ganduɗa nelde walla ɓe nodduma ɓe mbima minde komi juum neldumami téléphone ma nangam nelditam ɗum tawa an haydara a heɓani ɗum ɗon ñande fof ina findine yimɓeɓe walla ɓe mbima an kadi saabu Amadou sa ƴeewi ɓe puddori koye neldude yimɓeɓe message e compte uji mumen ɓe mbima a gagnima won mo ganduɗa yette hande ko joguiɗo sankima ƴetti inde testament muɗum waɗi hen ko inde maɗa ɗum ɗon ɗon ɓe puɗɗori hewɓe noon ñamama hen kalisaji mumen haade andude ɗo faya ɗum noon ɓe sikki tan Amadou ko ɗo min uddita roɓindu jayndeli meɗen ko tottude won aadi tan so Allahu lamdo jaaɓi janggo ko Aissata Ndiaye wonno e Amadou Moussa Anne wiide tan dentude Diop ɓe sisiɓe amen e internet o henno e banggal caméra o ko Alhaji Samba Diop e tan ballal Thiatou Walo Diop e Sisi o